Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe Dental Dina TV, on ji nanɗo windi Dental Dina TV, wonande mo natane maggal bismillah muɗum dental ngal nani ni windete. Jata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal. Dental Dina TV jahata binda ɗum ɗo jiyangal, mbaɗa abonné. Dendagal ko janginano ko adi hande hayti hande nan to moftani on. Heddino onon wonɓe henɓe oɗon biya yon mbaɗi hen balle moɗon e jingere moɗon e oɗo numéro, so Wave, so Orange Money, so Western Union, so Monagaram, so Ria. Goto kala waɗa hoore mum koye galle hejeya, koye golle hejeya, waɗa hen jingere mum, waɗa hen ballal mum, kadi anda ndeɗo jangde ko enen fof ndendinde. Hay mo jangani heno yo andu woni koye janganede, woni koye janginanede. Wadde aɗana janginane, aɗana rokka jangoɓe no jangiri, wadde ballal ɓurani ɗon. Yiide yiɗɓe jangude, yiide yiɗɓe janginde, ndenda e nokku goto ene mbaɗa jangde, annena ƴettu kalma lomba hen ballaɓe taw ko Allah faandiɗa hen, wona anne a golli jihadi. Nde wonno wadde moƴƴere ene moƴƴi, kala nde nanɗa neɗɗo wiyama a jarama, no ko golli hawa jara e jarama hen. Kala nde neɗɗo manta, no ko golli o mantira ko golli ko. Kadi ko noon kadi kala jannaɗo no ko haw yenna, kala ustaɗo no ko waɗi ha usta, kala ɓeydaɗo no ko golli haw ɓeyda. Non tan yarata ha yettoyo. Ɗum noon gandal namdi ko jangde. Jangde noon rewato ko eto wiyete limto, hijjo, rendinde. Ɗum saabi enenne kadi garɗen ngoɗon yeeso en jaɓani yaltudengo, nde wonno ko tombade ɓe jiyataɓe saha safo wooda arɓe goytono en jiyata hay batte, kadi mbaɗa heblo heso. Son teskima hebloji ɗi fof jiida, kala heblo argo oɗon jiya hen waylo waylo, waylowo tablo walla waylowo ha yettoyo. On jii kadi ngoɗo waylo no wayi. Onon winoɓe on jiyata hay batte ɓe, on jii on mbaɗanama heblo. Mi holli on laaɓɗe joyɗe, mi holli on mawɗe to bangal a, mi holli on a mawɗo, mi holli on a tokoso, a porɗo. Kadi kollumi on i mawɗo, i tokoso, i porɗo. Kadi kollumi on e mawɗo, e tokoso, e porɗo. Kadi kollumi on o mawɗo, o tokoso, o porɗo. Kadi kollumi on u mawɗo, u tokoso, u porɗo. Kadi janginmi on ɗo a o natata e nder baahe ha timmi. Kollumi on ɗo i o natata e nder baahe ha timmi. Kollumi on ɗo e o natata e nder baahe ha timmi. Kollumi on ɗo o natata e nder baahe ha timmi. Kollumi on ɗo u o natata e nder baahe ha timmi. Hande noon ngal ɗo alluwal gandirta ko jangunoɗa ko ɗiggi walla ɗiggani. Ɗo sa janganaɗo ɗo horema tan andu ko jangunoɗa ko, andu ɗiggani. No gandirta ɗiggi, jiya ko woni ɗo ko tada yitano bindol, mbatta yiide ko jangunoɗa ko yeeso ma. Ɗum woni wiye kaari watti yiide yeeso mum. Adan a yiyatano ba, a watti yiide ba, a andi ba mawɗo, ba tokoso. Hande noon ko jangunomi ko fof sorindi ene waɗa alluwal gotal
ene ɓalli kam mi wawa jangande hooram somi gayni mi ƴetta kuɗol e karne mi wanjito mi janga ɗum ha ɗigga mi anda kadi ko jangete e ba e hewde mi gayni ɗum nani mi anda mi gayni ɗum ay joni so mbaɗi ndani henne ko ɗo woni ba mawɗo mo jangunoɗa o ko ɗo woni ba tokoso mo jangunoɗa o hankadi oɗo ba goto gonɗa e jangude gasi ɗo noon ko ɗo nanno e nder aɗo woni ɗo wonno ba ɗo wonno ba ɗo wonno abba ɗo wonno ab ɗo wonno babba ɗo wonno baab ay ko ɗo awo nanno ɗo o noon ko ɗo i o nanno bi ib ib bib bib ko ɗo kadi e o nanno be eb beb beeb ayde ko ɗo o nanno bo ob bob bob ay ko ɗo u o nanno bu ub bub bub wadde a faami ngal ɗo alluwal sa jangani ngal tan andu ko jangde ma jangunoɗa alluje ɗe ɗum woni tindini a jangano tindini a wawani kon sa jangi a wawino ɗum ngal ɗo alluwal kangal fof ma jangingal hoorema kadi janginangal goɗɗo teskede a wawi mbiɗa ko bawɗo janginta mo wawa kay janginta wadde sa jangi a wawi andu a wawi janginde neɗɗo kala biyaɗo ko janginowo taw ko janguɗo haw wawi so jangani o wawani ko janginta saka goɗɗo ne wawa ala wadde jangde men nanɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon alluwal mon jangon ngal hangal ɗigga wadde kadi on no wayno hankadi ko jangete e ba e hewde ko ni foti ko masete hen ko ni foti ari ardi alluwal ngal ɗo noon ekkoma ko ɗo haaɗi e bange a e bange ba ay sa wawi ɗo a faami ɗo sa rokkama ɓatan ka masowo sa rokkama ca ka masowo sa rokkama da ka masowo sa rokkama ɗa ka masowo hankadi kala alkulal ko nita masirte ɗo sa faami ɗo tan hankadi jangde ma ɓurata yawde jangde yawde mbaɗanmi on codol jawgol mbaɗanmi on no jawata andirde limto jawa andude hijjo jawa andude rendinde hankadi gonta jangi yanke windi yanke ko ma gona ganduɗo limto ha gayna gona ganduɗo hijjo ha gayna gona dendinowo so gayni e tettanage noon kala ko winda a jangani koto ma kala ko a jiɗɗa windude a windani koto ma jangde codol waɗira ko ha newanoma ko janganɗa e lebbi kewɗi janga ɗum e yontere wotere andu jangde woni ko e teskuya kala ɓurɗoma wawde teskade ɓuranma wawde jangde wona gulali kewɗi wañata wiide ba ca ala ko teskuya woni jangde ganda ko ni woni ba teskoɗa ba o kalɗo jimi ba mawɗo e ba tokoso mi anda hankadi mi hollama ba ab bab bab mi hollama bi ib bib bib mi hollama be eb beb beb mi hollama bo ob bob bob mi hollama bu
ɓob ɓob bob bob ɗo joni so ɗiggi tan andi sabu ko janngunoɗa ko fof arti ha ɗo ɓeydi ɓadade haqqille ma o wona a rindini ko janngunoɗa ko e ñalawma gooto ko janngano e balɗe kewɗe an mo tawano ko anne a dañiɗo damal codol ngal heftoroɓe lawol gotol an janngunoɗo a wawi an garɗo hande o a dañi codol hankadi heftade ɓe koɓe jannguno e balɗe ko ayde ndeke noon jangde ko teskuya tan namdi wadde ƴetten kuɗi men e karneji men mbañitoɗen janggen ɗigga an noon mo suwatowo nadde hen o jiɗɗo janngude o mo yiyata bindi o ɗo natata Dental Dina TV mbaɗa abonné e nder YouTube ma mbatta yiide ngal kala ko jangguinano ka tawaka nanton moftani en walla kala ko hesti fof tawma toon heddi noon ko yamirore nde yamiri on onon wonɓe hen ɓe e dendagal ɗo mbawɗon wonde oɗon jangga hen oɗon mbawa hen on kadi gaare mbaɗe hen balle moɗon e jinguere moɗon mbawen janngude numéro mon nanɗon 77 906 14 81 mbaɗen hen jinguere e wallere ko jinguere nde e wallere nde wallata en to goto fof no jaggi kala mum wi ko jiɗɗo janngude ɗum nannaki famnaki to gonɗa ɗo mi ala ɗon to gommiɗo ala ɗon eɗen mbaɗa feere no jangguirɗa e suudu ma e portable ma anne ƴeeto andude oɗo ballowomi somi wallimo ballimi ko hooram ɗum noon mbaɗon hen balle moɗon e jinguere mon mbason wiide mi ala mi wawa mi ala mi wawa gollude hay hunde mi ala mi wawa ɗum golta hay hunde neɗɗo ko ma tina hoore mum tinta hoore mum anda sa walli neɗɗo balluɗa ko hoorema ɗum noon waɗa min balla on saabu Allah kadi ballimi koye ballirta on min jeeya courant min jeeya wifi o min jeeya connexion ngaji ɗi kadi gueɗe goɗɗe kadi ko ene yoyti amen min gacca ɗen gueɗe min gara min jangguino saabi Allah hoto donkeni min ƴettude hunde mon weev mon wasmone mon neldon min baltoro golle amen e haaju amen ɗi min darinimon haaju so keeɓi seeɗa mon ndendi amen seeɗa mo keɓɗon o ɗum tan kadi mbasimi on gandiron noon paamiron noon mbaɗiron noon alluwa mon nanɗon ƴette kuuɗi e karneji mbañitoɗon janggon kala keɓɗo ngal ɗo alluwal a wawa janngude ngal hoto tampin hoorema andu a sawata wawde ƴettungal ɗo gotal janggangal sa wawtingal tan andu a wawti ko ɓenni ko fof law gotol oɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam yo gacce hakke